Idi Jamiri Yeah, frère tangala hire jam ne mbayrindiri frère bismillah ma ngabbu jodo yeah frère an en mbayrindiri mbaɗa hannde kam garɗa ko walanden garmi ko mbaynodiren to ɓaariɗa comme jiɗɗo hodde to gumminam to toon patuma an kam wata hoɗani ɗo Idi min wona ɗon goyimi kono mi ko Casamance toon jibinami toon nehami ha pon min kon mini ko toon duttotomi sibu gurdamam ko toon tan wawi moƴƴude an noon mboɗo yettuma no fewi gandodiral ngal gandodirnagal façon teddugal foof a wanni kam a holli kam neɗɗagal a holliti kam hoorema vraiment kala ko neɗɗo wurta innama de a wurdi ɗum e yam moƴƴere fof wanni kam ade mboɗo jarnoma no fewi mboɗo yettuma kadi aussi quoi jiɗ andirdema tan mbaɗami yaha te haddemi yaade won ko gaccumi caggalam basɗo andude fof kam an humpanima woni Khadija mbaɗami yaha kono miijo am hakkillam yiddam fof nana e makko ɗum saabi so jiɗmi yaade sibu wawa wuurde ɗo hen sans Khadija mi wawa ɗum ɗon te somi woni ɗo hen Khadija wawa wonde jaam gurdam makko fof mettat sibu bamma hokkatamo jaam Idi min wawa wurde société mi wawa wurde ko yimɓe gurata ko sibu hay goto ala yam hoolare ay to paami to toon mbawmi wurde kamɓe mbaɗimi no mbami ni wadde kamɓe tan mbawmi wurdude kamɓe tan kadi mbawmi wondude mi anda mi wonde yimɓe gurdamam ɗo ene metti mais tangal an kam holko addi ɗum ɗo Idi wonko haalato wonko haalatako ɗum ko sirlu gurdamam wasatama andude ɗum e gurdam men kono wona joni jinmi andirdema tan mbaɗami yaha kala ndi jiiɗa Khadija e fof nde mbawɗa yiidemo mbaɗa ñaguima Idi teddinanamo mawnanamo horsinanamo sibo Khadija teddini kam Khadija holli kam yidde Khadija wurtini kam beelama o wurni kam beelama mbaɗa wasoyima ɗum ɗon ya nanganam Khadija kala no neɗɗo teddinirte teddinaram ko diwi ɗon mbiɗo hoolima hen sibu ka joom teddugal eyyi frère no nanirmami ni mbaɗa kono baɗɗo découragé e gurdam mum kadi mi haalanma kala mo muñani cuurki on dañta ƴulɓe hakkude ma e Khadija so Allah gasnat ɗum so gasni ɗum tan gasat so Allah gasnani ɗum kadi gasta te kala ko jiiɗa kadi ko yimɓe kaltata tan ko yimɓe guuri koɗo ko ɗum ɗon tan wonata ɗo no yaaha yimɓe gara kadi no kalta ɗum sinno ko sagam noon a jooɗoto muña sa muñi no jiɗirɗa Khadija ni won Khadija yiɗirma no wawi Allah waɗa jamono yaaha ha Khadija ummoto woni ɗo arta e juuɗe ma sinno ko sagam dal frère a muñat mbasa wadde gaddayi joɗɗa muña comme no mbirumami ni rek mo muñani cuurki on kam yawata heddi ɓuuɗu Idi hakkude mi Khadija hay so fewino hakkude makko jinnam makko fewata sibu bammako aduna juutata mukko ha waɗa kam accepté
sibo mbaade ndi mbaade ndi Khadija o tawi kam mboɗo wuuri metti o tawi kam mboɗo wuuri meeɗa weltade kanko naate e gurdamam omo weltinami saha fof Khadija andinimi holko woni yidde Khadija addini kam yidde inna maade somi yi ha mbawmi yidde neɗɗo o Khadija saabi ɗum sibo kanko andinimi yidde o fijjanam o jalanatam o yewtana kam kadi o yewtami hay somi yiɗa Khadija ma forsam hami daña beelami e nder ɓerdam hami tinami mi weltima on som natti yiddemo min gurdamam hol nafoore jogui wadde sagam tan ko hodde wuro amen par ce que toon jama woni toon mbami wordi mi wona à l'aise hay sinno mi yiyani Khadija mam eto ñoƴƴe ɓerdam mam wawi wuurde gurdam nam guuranam ɗam la kala ni jiiɗa Khadija tottanamo ɗum ɗo omo heftini ɗum ɗo no heftiniri mbadam ndi ni ɗum ɓurmi hursinde e dow leydi ɗum ɓurmi hursinde e hooram tottumami ɗo ko ene wayno ko hooram tottumami ene wayno ko fittandam tottumami sibo ɗum ɗo iwi ɗo babam neɗo mo on totti kam ɗeɗo kaɓirɗe tinno idi no tottirmami ɗum ɗo ni ya moftanaram ɗum ni ha jiiya Khadija tottanamo tottanakamo ɗum ɗo wona souvenir hakkude amen kala nde yiiɗi yiidemi yo haɓɓu jaraji ɗi mawtinami e nder makko so Allah jaɓide kam ɓayde mbiɗo wuuri kala to jiimi Khadija kam ma ɗum yetto e jungo makko so Allah jaɓi sinno ko sagam noon lawol ma Casamance ngol saɗa yaaha en jaadanno wayde anda goyirta yewende ni minne ko noon goniri mbeɗa woya yewende e nder ɓerdam sinno ko sagam noon saɗa yaaha Casamance en dendat lawol tan en jaaden en mbawa yaadude sibu min ko lawol less ƴettami ko ladde nde ndewami hami yetto ladde nde sirani wona neɗɗo foof wawa rewde ladde he ko addi ɗum ala passe tawi ala passe kay min mbeɗa wawma yilnade passe wona ɗum idi wa jolde auto ji he mbiɗa fayi Casamance noon tan mbawi widema ladde nde ƴettanmi mbaɗami yaha yo Allah newnu wadde aɗa jeymi doucement Idi? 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 Come here, Khadija. Idi? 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 Idi?
Idi? Hey, Holian, Mondarta. Hello, Idi. Hey, Komin Hadija? Hadiza. Idi mi yewi mo ɗo fof mi yiyanima. Ay, min de komi jaltunoɗo seeɗa. Idi. Hadiza. To tengele woni mi yewi mo gesa ba fof mi yiyanimo. Haalnom to tengele woni. Hadiza, jooɗ jewɗen. Tengele haalnom. Jooɗ mi haalanma. Jooɗ jewɗen. Idi. Haalnom to tengele woni. Mi ƴeewi mo gesa ba fof mi yiyanimo. Mi ari ɗo hen an mi tawanimo ɗo hen. Holto tengele woni? Mi tampi. Hadiza, tengele de kañum ala photo yiilaki mi. Tengele ɗeɗo balɗe fof koye koyɗo ma woni. Ala photo tengele natani yiiladema. Idi, sa yiyanimi ɗeɗo balle fof ko baba wonno ham kidnappé. O sohimi e suudu. C'est à cause de tengele. Hadiza, min ɗum fof mi tini ɗum. Hay tengele nuli kam yomi yaha ha galle mon. Mi yehi ha galle mon mi andi fof ko gonɗa e dow mum. Min jinmami andinde kala no jiɗirɗa tengel no yiɗirma ko ɓuri ɗum min mbeɗa wawi ɗum seedade. Ay ɗum ko kanko tottuma o wi sen jodiri yom tottuma ɗum pour souvenir. Idi to tengele woni? Tengele de Hadiza o ari ɗo o waynimami o wi kam o fayi Casamance o wawa wurde sans an wadde o natti yidam kanko wawa wurde o waynimami o rewini o fayi Casamance. Joni nde gummotomi to nde garami nde ko kanko dusnomi o wi ko rewat lawol less o faya Casamance. Idi komi ñaguiɗom saabu Allah nawam hollam lawol ngol mi yaha mi ƴeewoy tengele par ce que mi wawa wurde sans kanko. Ala Hadiza ay aduna fof ko muñal wadi tengel yeehi an waɗi feere tan muñal. Idi nawam hollam lawol mi wawa yiide tengele te gallamen to mi ruttitta toon jamais wallam Idi sibi Allah nawam to tengele mi wawi jooɗa taw mi yiyanimo wallam nawam sibi Allah ndax mbiɗan mi ruttitta ko gallamen. Sinno ko sagam nde Hadiza jooɗɗa tan muña ƴeewa no duttorɗa galle mum e no jiɗirɗa tengele ni tengele no yiɗirma ko ɓuuri ɗum. Idi min wawi jabde ɗumen min wawi wurde sans tengele woni aduna woni fofam kanko gandumi Idi nawam to tengele. Adi ko noon mi wawa sallanadema haydara mais sinno ko sagam mom jooɗɗa mbaɗi tolnimama ɗon ar jehen mi nawma ƴeewen tawma en jiimu mi anda noon tawma en jiimu adumi jaggam ma sago.
Maymun Maymun Na. Maymun Na. ano Khadija woni Hmm? Khadija aɗo woni mbimi ko Khadija woni an wonano kalden Ha? mi an kalden Masa mi haalan ma. Anke jam. Ɗum leli ɗum ɗum ko mi ɗanaade. Joni ɗum mi leli ma mi ronki ɗanaade. Hakkille mum woni an yawayam hakkille mum woni e ɓingelam ngel. Joni noon mbimi yomi ƴeew tawi omo yiɗi ñaamde. Joni uddinmo o wi kanko ko o yiɗi ko yarde omo ɗum. Njahmi addude ndiyam tan ngarmi tawi mo ɗoyɗi. an wadde ndeke ko peejo ko ɓeyde balɗe fof ɓe waɗan pinidide ke aran miijo yaltindema Wona noon de. an ka imbécile wayi an ɗum ɗo yoɓani ko woni min wona giƴƴida ndeket an feere ma fof ko wadde no yaltiri gallo Ala wona ɗum peljita ala. Ndeɗo wona ko cikkuɗa ko de. Ko donc no ɗanaade. ceerno Ablaye affaire o no yaari ni ene fof en cohlani en jiiɗiɗani hono mum mais ala ko wawa hen Allah kala ko hoddiri wonat mais an kala jiiɗotoɗo dimmo so heeɓima yo nanggu kala ko meɗen haalde a waɗi ha timmi hay dara a meeɗa heddande kala ko cuhlimi jamma e ñalawma a waɗni kam caggal yettude Allah e nelaɗo mum ko min kadi woni tiɗɗo hoore min woni mo nafata min woni mo anda haydara sinno wonano ɗum nde gandumi suka o yiiɗa mi fonno tan arani mais on saaha ko ɓerdam toñimi gandumi ko ɓerdam yiiɗimo ɓerdam suuɓimo mi wawano hen haydara ɗum addi ɗum foof kono aɗa yarlo aɗa yaafo aɗa hokka haqqe vraiment je suis vraiment désolé et puis c'est plus fort que moi mais nak ala no waɗa Allah kam so hoddiri hunde en jaɓat tan mbiɗa sikki nan kon julɓe oɗo lettre noon ko takko winno ɗum aɗa yarlo aɗa yaafo an ka vrai imbécile an deket peejam ko ɗo fof ɓen jagga Khadija ɓen neeh ɗum an deket aɗan miijo yidde yaltindema Ala. yidde mon deket kalten ko fof an ka imbécile Wona noon dede. way huccam lakan mbiya wona noon Dede yaafo. Allah ɓuuri seedade mo wondi wallahi mo wondi so joftanɗo hannde hokkim dane ma Dede moto wi noon dedo yam. Yaafo mi sibo Allah. Komi juumɗo de. Mi tayani. Yaafo mi sibo Allah. jeeɗani kadi wiyafam a wawa wadde feere ha murto caggal mbimi ko te mbimi ko wallahi so artani Yaafo mi ɗo e jaam joftan hokkim dane ma Dede yaafo mi sibo Allah. Moto wi noon. way accam mbiya yaafima on jaftotoma an ɗo yaafan mbaɗɗa mo yaafama mi yaafakima hande mi yaafakima janggo Ƴewte ndewɗen ɗo wino ma. momin an mbaɗɗami ko mi yaftata kom Allah ɗanni mi yaftama te muttaki hen caggal kalim ko hande so joftani ɗo mbimami mbimi ko noon mbaɗanmi Yaafo mi sibo Allah dede. wa accam mbiya on saabu atu tam accam mi kam mbayɗo bojjuma nafi gagal hande gandimde ke cuulel ngel an waɗi ɗum ni jikkujo wonde ko an waɗi ɗum makko gallo say saga fo an waɗi ɗum makko an wallatan hen
te kalim ko wurtuta ken har tagal bujina gagal ndambara oy ay andin gim darna gallo a joptan jodade a dabta reset suud han jang suudat jang seram han seram jang ni tan mbaɗa jibin modi a jibin busima a jibin boni ni tan wawa way tongu deb fo a sarkete pe jomum Baba anda fof no pomi fuɗɗorade baba sabu gilli e korsa mo jogimi monɗi ane nenam baba sinno ko sagam kalken welma tan ko ɗum welatami sinno mbiɗa wawno hadde e ɓernam hami yiɗa o eno jiɗirɗamo ni wona ni wayanno neɗɗo fof e ko weli fittande mum hande mi totti bombagam gorko mo mi yiɗa aduna mo o boni cuhagam ngo boni ala fof ko heddi hen to gommi ɗo gurdamam hankkadi ne natti jogade sens ñare min ɗum mi wawa wurtude hen somi continue ni koye kangaɗo gonɗo toon te mbiɗa wawi hebde hen dépression mbiɗa wawi hebde hen ñabbuji mo hay goto anda gati neɗɗo so faama ko yiɗa goɗɗum ene wawi arde hen mais mbiɗa yafni on no fewi te sache que je t'aime beaucoup yo Allah wat jiidal hakkude men lahara je vous aime beaucoup je t'aime papa et nenam kadi je l'envoie un bise aussi je vous aime sohla duwaw mon muñe oto ngo e ham sakkoyelam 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 yeehi wallahi ɗo kay mataw ko minen tan tiiɗi koye kono wallahi komi mbi ko gonga hoddiro Allah yana tan koye junngo beltindiɗo esken Allah sakkoyelam yeehi sakkoyelam yeehi a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓerde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma guite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki jodade liggey aɗa ronki jogade kalisi juuɗe ma aɗa ronki jodade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde foof téléphone numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no